Musidɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hannde haray miɗo suɓani en ɗo winndannde nde mi ɓuri e tanƴinaade hitta yoga e mon. Haray boyi hino faalano humpitaade sifa ɗum ɗo. Haray min tigiri miɗo yetta Allah hawrindinɗo an e nde ñalaande tummbondirgol e musidɓe am. Mi humpita ɓe yoga ko mi faami e nder nde deftere hittunde wi'eteende Oogirde Malal. Oogirde Malal non hino tawa e ngaluuji men hiɗɗi, tawata hannde haray hiɗi hitti, hiɗi haani reenugol, hiɗi haani faamugol, hiɗi haani tammbitagol. Oogirde Malal non ko deftere nde Ceerno Sammba Mombeya woni ko wallifi. Deftere nden hinde hawtiti e nder mayre toɓɓi ko yowiti e finde, ɗum ko tawhid ma aqida. Ko wano non kadi e dewe ma e huwondiral ko yowiti wano fiqhu ma fiqha. Ko wano non kadi e laɓɓingol wonki ma ko wiyetee ruuɗagol ko yowiti e suufiyankeyaagal. Oogirde non, si on nanii ko wiyetee oogirde, ko nokkuuli ma ko nokkuure ka huunde hittunde heɓotoo, ma ka wano se wi'i wano ka damanji, ka daa'imo asete, ma ka kaŋŋe heɓotoo, ko ɗum wiyetee oogirde. Ɓe wi'i deftere nden Oogirde Malal, ma Ma'danu Sa'ada, ma wano Ceerno Sammba, wano Ceerno Sow firtiri ɗum le filon du bonheur. Haray ko ɗum waɗi hannde, haray miɗo ƴettande e winndande e nder nde deftere men teddunde. Ceerno Sammba Mombeya non ko geɗal Ceerno Muhammadu Sa'idu. Neene maɓɓe ko maaketee ko Habibatu Tooro. Ɓe jibinaa hella 1765, 1765. Ɓe faati hella 1852. 1852. 1852, 1852. Haray non Mombeya ko nokkuure jeyaande e diiwal Kollaaɗe. Kollaaɗe ko e nder Kankalabe woni, ɗum non ko e nder Dalaba. Haray ka deftere maɓɓe tigi en jantoto ton ko hombo woni Ceerno Sammba Mombeya. Haray non nde wonnoo waktuuji men ɗin haray hino ɓitti, ko e aduna hawjuɗo wonɗen, mi yiɗataa ɗuɗɗingol e hoore mon. Haray ko ñomitande wonɗen waɗde tun e fee nde ɗo deftere, annden hinde woodi, hinde nantinaaka faransiire, hino woodi onno haray ono deftere nden hinde nantinaa firtaa ka faransiire, ko professeur Ibrahim Sow woni ko waɗani en ɗum. Ko wano non kadi hiɗon waawa nde tawde e ka internet, so on yehii wano jonnde wi'eteende nden webpulaku.net. Haray so yehi ɗo, on waaway heɓude nde. Ceerno Sammba Mombeya maaki, yaa jom nanugol heɗo haala gorel, jiyangel lo'ungel si a faala malal. Iwngel e Sa'iidu Muhammaduwel, seelenke leñol fuutanke laral. Mombenke hoɗande e las'ariyanke to kaɓɓe e maalikiyanke ɗatal. Miɗo yettira joomam rewnindiral, yo o jul e nulaaɗo yeɗaaɗo ɓural. Miɗo jantora himmuɗi haala pular, kano newnane faamu nanir jaɓugol. Sabu neɗɗo ko haala mu'un newotoo, nde o faaminiraa ko wi'aa to ƴi'al. Yoga fulɓe no tunda ko jannginiraa Arabiyya o lutta e sikkitagol. Tuugiiɗo e sikke e kuuɗe dewal yonataa woni konngol maa kuugal. Haray haaɗen ɗo, ndaaren si en waaway firtugol ɗiɗo, si tawi waktu on kadi yaajirii en, jokkitoɗen seeɗa. Haray non Oogirde Malal fewndo nde moƴƴinte ko fewndo janngugol arabe o woni hari no sattani yimɓe men ɓe moƴƴa. Kono hari ɗenɗe maɓɓe pular ɗen hino laaɓi, hiɓe faama kadi yewtoore. Si en ƴettii wano Oogirde Malal hannde, si nde janngaama e hoore Fulɓe buy, ɓe waawaa faamude. Haray ko ɗum waɗi, e jamaanu kala no e saa'i mum, haray ko en ɓeydu dankidagol ɗenɗe men ɗen. No anndirɗen non goɗɗo no nawya, ko wano non kadi haala hino nawya. Si en ndaari wano ka faransiire, si tawii no hinaa wondema hiɓe jokkiti janngugol haalaaji maɓɓe ɗin, haray no mi hoolaaki no woodi Faranseeɓe faamaynooɓe Victor Hugo ko wowlaynoo. Kono nde wonnoo hiɓe jokki jannde ɗen, hiɓe janngude, jannguɓe ɓen wallifaaku, littérature, hino waawi janngude ɗum hara sonjaali ɓe. Enen kadi eɗen haani janngugol haala men kan, hittinen fii makka, fii enen e gire attinooɗe en ɗen, wota en jokkondiral men ngal wota taƴƴondir, ko wano non kadi ɓiɓɓe men arayɓe ɓen kadi hino ronka en faamude. Haray en ettoto firten seeɗa e ndee ɗoo winndannde. Ɓe maaki, yaa jom nanugol heɗo haala gorel, ka udditorde adii ndee ɗoo deftere hiɓe ɓe juulno e Nulaaɗo, ɓe yettuno Alla, ɓe juuli e Nulaaɗo, kono haray en naatan tun ka fayda ka deftere nden fuɗɗi ɗon tigi. Yaa jom nanugol heɗo haala gorel, jiyangel lo'ungel si a faala malal. Ceerno Samba maaki ɗoo, yaa jom nanugol, ko aaden nanoowo, luɓan noppi maa ɗin, jentitoɗaa la moƴƴa. Wo heɗo haala gorel. Ceerno Samba mo Mbeya nodditii gorel, fanɗingol hoore mum, ko holli e yankinaare. Ɓe maakaali ɗoo, Ceerno Samba mo Mbeya, annduɗo ganndal maɓɓe ngal e faamu maɓɓe on, hino felliti ko gorko timmuɗo, kono ɓe noddi hoore maɓɓe gorel, ko jannguɓe toowa alluuje ɓen anndiraa kon e yankinaare. Haray neɗɗo hino yamiraa yankinagol hara ɗuɗɗintinaaki. Jiyangel lo'ungel si a faala malal. Wo ko jiyangel. Ɓe yona hay wonde jiyaaɗo yeeso Alla. E wallifande goo hiɗan tawa ɗoo jayngel, ko wiyetee kon jaasuɗo. Kono hono wano o mo jogiɗen ɗoo, ko jiyangel. Jiyaaɗo ko aaden wano maccuɗo, wano Alla ni, jiyaaɗo. Gooto, ɓe buy jiyaaɓe. Gooto non jiyangel. Jiyangel ko wonde makko fanɗingol jiyaaɗo. Lo'ungel, wo kadi ko aaden lo'uɗo. Allahu daali, "Wa khuliqal insanu da'ifa." Neɗɗanke tagaa ko lo'uɗo. Neɗɗanke fow timmuɗo alaa. Si a faala malal, ko wondema jento ɗum ɗo, si tawi hiɗa faala malal, hara hiɗa waawi jentande ɗi jimɗi an ɗo e nde deftere nde mi wallifi ɗo. Iwngel e Sa'iidu Muhammaduwel, seelenke leñol Fuutanke laral. Jiyangel ngel ko iwngel e Sa'iidu, ko ɓiɗɗo Sa'iidu Muhammaduwel. Wo ben maɓɓe ko maakete ko Muhammadu Sa'iidu. Seelenke leñol, wo leñol maɓɓe ngol ko e Seeleyaaɓe iwi. Ndu ɗo non suudu hino anndaa ko suudu jeyaandu e yette Jallooɓe ɓen. Ka yette Jallooɓe ɓen, hiɗen mari Jallo Timbonke, hiɗen mari kadi Jallo Yillaaɓe, Jallo Seelenke. Ko wano non kadi ɗiya cuuɗi yette ba, ko wano non kadi yette Bari, na ɗum ɗo woni dambugal men ngal. Haray ka ɓe maaki ɗo Seelenke leñol, annduɗo ɗiɗo cuuɗi no anndi haray Ceerno Samba mo Mbeya ko Jallo ɓe yettete. Fuutanke laral, wo kadi ko Fuuta woni leydi maɓɓe, ko wiyetee ɗon laral. Ko leydi laamordi ndin, ko ɓe dambi haray ko e nder Fuuta Jaloo. Hiɗen anndi on say hari arsilamaaku Fuuta ngun ko empire njano, laamateeriiji e nder laamateeri. Ko ɗum wiyetee empire, ko hara ko laamateeri ndin, laamuuji buy no heewi nder ton, leydi ndin hino janɗi. Ɓe maaki haray kamɓe ko ɓe Fuutayankeeɓe, wano enen wi'irten hannde ko e Gineyankeeɓe maa Guinée. Mombenke hoɗande, wo ko Mombenke hoɗande e Lash'ariyanke to kaɓɓe e Maalikiyanke ɗatal. Mombenke hoɗande, wo ko Mombenke, wo ko Mombeya woni ko ɓe hoɗi. Ɗum ko e nder diiwal Kollaaɗe ngal, e nder Kankalabe, e nder Dalaba hannde. Ɓe maaki haray ko ɗon ɓe hoɗi. E Lash'ariyanke to Kaɓɓe. Haray non wo ɗatal maɓɓe ngal ka finde diina ko Ash'ariya. Ash'ariya non ko ɗatal hella ka finde ka diina l'Islam, ma wi'eten duɗal, école. Haray himo annda ko gooto e école ji Ahlu Sunnati wal Jamaa ɗin, ma duɗe Ahlu Sunnati hella ka finde anndugol Allah e gomɗingol mo. Haray hiɗen anndi, haray ko o, ngal ɗo ɗatal ko damba ko e Abul Hasan al Ash'ari. Haray non ko mazhabu gooto anndaɗo e mazhabuji Ahlu Sunna ɗin hella ka finde. Wano anndirɗen non aqidatu salafiya, as-salafiya, ma al-Hanabila, ko wano non kadi al-Maturidiya, ɓee ɗo fof haray ko laawol ngol ni, ko ngol ɗo lolluno on sey, ko ngol saakituno hella yimɓe Maghribi. Jannguɓe toowuɓe alluuje hino e o ngol ɗatal ɗo e finde, wano non Imamu Nawawi. Hiɗen anndi ko kan himo jeya e fensituɓe ɓen e Sahihu Muslim. Ko wannon kadi Imamul Ghazali ma Ibnu Hajar al Asqalani, ko wannon kadi Imamu Suyuti, ɓee ɗo fof haray ko e nde ɗo finde woni ko ɓe jeya. Ɓe wi'i kadi wo e Malikiyanke ɗatal, wo ɗatal maɓɓe ngal hella ka fiqiha, hella ka dewal, ko honno rewirte, salligorte, juulirte, zakkirte, huwondirte, haray ko ɗatal Maliki ngal, Imam Maliki ngal ɓe ƴetti. Eɗen anndi ko Imam Malik woni Imamu Darul Hijra, ko Madina woni ko ɓe daña, ko ɗon kadi ɓe mawni. E ɗatal maɓɓe ngal saakiti hella leyɗe Maghribo ɗen, ko wiyetee kon Maroc hannde, Maghreb, haa hewti hella Fuuta Jalo, haa hewti e saa'i goo ko wiyetee kon Dawlatul Andalus, wano Espagne e Portugal. Haray ceernooɓe buy kadi hino e mazhab Imamu Maliki on. Haray wano deftere Lakhdari nde, Asmawiya, Izziya, Hablul Matin, Lawwal e Thani, ɗee ɗo defte fof, Athamaru Dani, ɗee ɗo defte fof, haray ko e oo ɗo mazhabu laawol fiqiha woni ko wallifaa. Haray ɓe yeetike en ko honto ɓe iwi, ko kamɓe woni hombo. Ɓe yeetike en kadi hella finde gomɗinal ko Ash'ariyankeeɓe, ko wano non kadi ɗatal maɓɓe ngal hella ka dewe, ka fiqha, ɗum ɗon ko Maliki. Ɓen anndi mazhab Maliki on ko gooto e mazhabuji Ahlu Sunna nayi lolluɗi ɗin. Ɗen mari mazhab Maliki on, e sen fuɗɗori Al Hanafiya, e mazhab Maliki, e mazhab Shafi'i, wano non kadi e mazhab Al Hanbali. E Ceerno Samba Mamboya maaki, miɗo yettira joomam rewnindiral, yo o jul e Nulaaɗo yeɗaaɗo ɓural. Wo hiɓe yetta Allah hamdino en yettoore nde taƴondirta duumiinde. Ko wiyetee rewnindiral, ko jokkindirgol hara taƴindiraali. Ko wano non kadi hiɓe juula e Nulaaɗo yeɗaaɗo ɓural. Allahu on ɓurni Nulaaɗo on, o okkorii mo piiji ene e nder ɗum, "Inna a'taynaka al-kawthar", in men pellet, menen men okkii ma weendu Kawsara, haray Nelaaɗo ko o ɓurnaaɗo. Ɓe maaki, miɗo jantora himmuɗi haala Pular, kano newinane faamu, nanir jaɓugol. Wo miɗo jantano ma ɗo piiji himmuɗi e haala Pular, ɗi gimɗi. Wo e haala Pular kadi. Wo fii yo ɗum ɗo newinane faamugol haala an kan, ko wano non kadi faamugol deftere nden, ko wano non kadi faamugol diina Allah kan. Wo non nanir jaɓugol, goɗɗo no nanira salagol, hara ko jentiɗaa o ko honto faljere nde wonata, ma jentuɗaa fii wota a nan. Haray ɗo ko ɓe wi'i, ko ya wi'u, "Sami'na wa ata'na", men nanii, men ɗoftike. Ko sabuna, ko ɓe woni kon jantaade ɗo, ko ko itta e deftere Qur'aana nden, e hadisaaji Nulaaɗo ɗin, e maakuuji ceernooɓe tedduɓe ɓe. Ɓe maaki, sabu neɗɗo ko haala mu'un newotoo nde o faaminira ko wi'aa to ƴi'al. Wo ko wondema neɗɗo ko ɓurata welde fii haray ko si o yewtaama ka haala makko, fii yo o faamu binndi. Si a winndanii goɗɗo jooni ɓataakuru, maa janngugol goɗɗum, miɗo ɓura tanƴinaade si ko e haala makko ka wonɗaa yewtude. Si ko e konnguɗi ɗi o anndi, haray newinanay mo o waawa faamude ɗum ko wi'aa. "Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmi." Men nulaali nulaaɗo woo si wonaa e ɗemngal yimɓe makko ɓen, si wonaa e ɗemngal yimɓe makko ɓen, fii yo o faamin ɓe, hara kadi ɓe nana, ɓe jaɓa. Nde wonnoo Alqur'aana on o ari, o ari ko Makka o ari, o ari e haala Aareɓe. Ɓe maaki, yoga Fulɓe no tunda ko jannginiraa Arabiyya o lutta e sikkitagol. Wo hino woodi e Fulɓe tundayɓe, jannga hara faama, hara ko e hoore sikke fellita, ko e haala Arabu kamɓe nanta, ɓe nanata piiji buy lugguɗi e mum. Hara ɗum ko e Arabu, o luttano e sikkitagol, e jiɓi-liɓi. Wonde kadi o ƴetta on sikki likki, o jonna yimɓe makko ɓen, hara kanko o faamaali ko Arabu on wi'i. Ɗum hiɗa hawrondira ɗum e yimɓe men buy. Yo Allahu on ɓeydu en faamu. Tawata ko e Arabu o wi'i, e hoore ɗum kadi, tawata o lugga e Arabu o moƴƴa. O eggina nden faljere makko, o raaɓina yimɓe luttuɓe ɓen. O rewira wonde hara sella maa o janna woɓɓe. Tuugiiɗo e sikke e kuuɗe dewal, yonataa woni konngol maa kuugal. Kala neɗɗo rewuɗo Alla, hara ko e hoore sikke o mahi, ɗum ɗon yonataa hella konngol woni ko tawhiidi, ko wano non kadi dewal ka diina Lislaam. Ko bee tawata on tigi o rewira Alla, tawata himo anndi ko o rewi kon wondema hino selli, o wowla tawata Nelaaɗo yamiriino ɗum, o huuwa tawata Nelaaɗo e Alla yamiriino ɗum, si wonaa ɗum haray sellataa. Alla on daali, "Inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a." Haray non sikke ittataa dunca fus e fee goonga. Goonga on ƴettirtaake. Mo no ɗaɓɓa ko laaɓi ko sikke alaa e mu'un, yo o janngu pularji gorel. Ceerno Samba Mombiya ɓe maaki, wo si neɗɗo hino ɗaɓɓude ko laaɓi, an pullo, nanoowo ɗii ɗoo piiji waɗaaɗi ɗoo, hara ɗaɓɓu ko laaɓi pos, wo yaa janngu ɗii gimɗi maɓɓe ɗoo. Kamɓe hoore maɓɓe ɓe inni ɗoo gorel. Wo ɓe timmaa hay gorko. Ɓe inni hoore maɓɓe gorel, yankinagol, en wowlino sifa ɗum. Wo hara yaa janngu ɗii pularji maɓɓe ɗoo, ko wiyetee pularji, ko gimɗi yuɓɓaaɗi e pular. Wota ɓurnito welsindo, wota a ɓurnito welsindoɗaa yaworaa sabu majjere am oogirde malal. Wo wota a ɓurnito, inna a ɗum ko pular non, ɗum fuu sala nder ton. Sa yii wano ceernoojo on no jooɗoo moƴƴina goɗɗo e pular, si mo waawno ko e arabu o waɗayno. Ma toode ko en ɗum min mi jooɗoto mi jannga e sifa ɗii piiji. Wo non, hara ko en woni sabu on, hara hiɗa majjaaɓe, a anndaa ko kamɓe hombo, ko kanko ɓe homɓe woni e Ceerno Samba Mombiya. Ko wano non kadi hiɗa majja oogirde malal. A anndaa ko hitti ko woni nder ton, wota a yawito. Wota a ndaarum, wota a ndaaru ɗum. Ndaaru ko raytumi ko, si ko goonga jaɓaa, ɗooraa e dewal. Wo wota a ndaaru ɓe kamɓe. Wo ndaaru ko ko ɓe yewti ɗoo. Ko wiyetee non raytugol e pular, no waawi won ko wolgol haala wi ngi yowitaaki hay e nokku, e tawata raytugol kadi no wiyee wano fenugol. Ko ɓe faalaa innde ɗoo, wo ko e a ndaaru ko ɓe winndi kon. Si tawii hino selli, ƴettaa, wota a ndaaru ɓe kamɓe. Si ko goonga jaɓaa, ɗooraa e dewal. Si tawii a anndii ɗum ɗoo ko goonga, jaɓu, wota a ndaaru ɓe kamɓe. Ɗo woodi haa yimɓe men e buy, salinooɓe goonga, hara ko hennu ɓe salori goonga, ko fii aaden o welataa ɓe. Wano yimɓe Makka ɓen, ko hennu ɓe wi'uno, "Allahumma in kana hadha haqqun min indika, fa amtir alayna hijaratan min as-sama." Beni ko ɓe añuno diina Nelaaɗo kan e Nulaaɗo on, ɓe inni, "Allah, si tawi ko Muhammadu addi kon ko goonga, haray wancin e hoore amen kaaƴe immorde ka kammu." Si tawino ko jooma haqqillaaɓe, ko ɓe innano, "Allah, si tawi ɗum ɗoo ko goonga, fewnu men." Ko woni hari ɓe yeddii aaden on. Ɗo woodi yimɓe buy kadi, ɓe salotoɗen jaɓande haala mu'un. Sabu hen ɗum, yawitagol on tigi, ma hara on tigi welaama. Kono kamɓe ɓe inni wota ndaaru ɓe kamɓe, ndaaru ɗii binndi ɗi ɓe won ma jonnude ɗo, ma nde yewtore ɗo, si tawi ko goonga, ƴettu huutora. Bela jo a daɗay najidoyde e mayɓe, wi'ayɓe yo artire huwa dewal. Ceerno Samba Mombeya maaki, wo hino tanƴina on sey, si tawi a janngi ɗum ɗo a faami a huutori, ronka taweede e ɓe malkiseteeɓe. Daɗoya najidoyde, najugol ko halkagol. Yoolagol hara ninsa, hara hannde kadi ninsa nafata. Yimɓe noon najuduɓe ɓe, si ɓe maayi, ɓen ɓe naji, wi'ay ɓe yo artire huwa dewal. Wo on sey Allah danda ma, sabu ko ga faamuɗan ɗo kon ɗoftiɗa Allah. Haray ɗum ɗo walla ma daɗoya ñande darngal taweede e yimɓe innayɓe Allah artir men ka kammu, ka leydi, men e ngurndan, men rewa. Geno o wi'a kalla ɗum waɗata. Geno, ɗum ko innde Allah, ko wiyetee ko tawata ko Joomiraaɗo, tawata huunde adaaki mo, ko ɗum wiyetee Geno. Joomiraawo winndere nden, Allaahu, ko himo noddire ka Pular Geno. Haray ko innde Allah nde pullo on noddirta, ko wiyetee kon Geno, ko wiyetee ɗon Ar-Rabb, ko Allaahu on, ko kanko woni fuɗɗuɗo piiji ɗin fof. Ko wano non kadi hay e huunde aditaaki mo, ko wano non kadi hina o hattoowo. Kalla, ɗum waɗata, Allaahu on wi'a kalla, kalla ko haala Arabu, ko ɗum wonta gasirta non, mi artirta on aduna. Nafata hen ninse e wullitagol. Wonde ñande, ninse wo e wullitagol wo nafata. Haray ko timmi kon tun wawata haray nafude, tawata golle dewal. To ngel hino muyta e barme dihal, yarakal, ñaɓu ronka ko siiɓorakal. Ñaɓu ronka ko siiɓorakal. Ko ɓe faala wi'ude ma, hiɗa yi'a don hara ko defte heewuɗe, ɗuuɗuɗe. Inna ɗen defte, ɗe eɓɓindirtaake e nder deftere Oogirde Malal. Inna min haaju an alaa e sifa kun deftun koye gim koye wona koye wolde ɗo e Pular. Ɓe waɗan ma ɗo non misal, ko wiyetee kon tashbih dimni ka haala Arabe, tawata, si tawata hara hiɗa waawi, goɗɗo wolana ma haala hara a hoolaaki ka, o semmbinira wonde ma ɗum no waawa gasude. Ko wonde ma ɗi binndi ɗo hiɗi fanɗi, no gasa deftere nden kadi hinde fanɗi e ka gite ma. Wo kono non, coongel hino muyta e barme dihal. Si goɗɗo barmi, cooku no waawi arde jooɗaade ɗon, muyta on barme heɓa nder ton dihal. Yarakal. Ñaɓu ronka no siiɓorakal. Ñaɓu ronka no siiɓorakal. Ñaɓu ɗo ko ngayuuri. Tawata hara si a addi piyoori, yo ndin piyoori siiɓo kal diyal e nder on barme, hara kal waawata. Kono a yi'i coongel e lo'ugol mum e fanɗugol mum waawi siiɓagol kal ndiyan e on barme. Kono si a addi ngayuuri, tawata hunnduko mayri on e ɗenngal mayri on waawata wallitaade. Ɓe semmbiniri ɗum kadi ngol gimol ngol wonɗen e sakkitorde ɗo. Ɓe maaki, no tawee haa hannde e heyre, no tawee haa hannde e heyre colel, nde alaa e ngelooba ko nii ndawwal. Ɓe inni hiɗa tawa haa hannde wonde e heyre colel, hara ko colum tosukun, tawa nder ton haa hannde. Tawata noon si a hirsii ngelooba, a waawaa heɓude nden yeru kun, nden haa hannde nde tawɗaa ka colum. Fii kala colum kun no fanɗi, ngelooba no janɗi. Ko wano noon kadi hay si ko ndawwal. Ndawwal ko sonndu ɓurɗu ndun janɗude e colli ɗin. Eɗen anndi wano ko sara ko sonndu dogayndu majja hindu tiiri, hindu tiiɗi. Arabaɓe ɓen no piira ndu misal e aaden huluɗo, mo faamaa honno o huwirta. Ko sabuna si ndawwal jokkaama ka sahara, ba ndawwal ngal dogay haa ko sakkitorta ko daragol ira hoore nden, jokkuɗo on ara tawa ɗon. Ko ɗum ɓe enta autruche e ka faransiire. E haray ko wonnima haala kan, nane ɓe innima coongel no waawi siiɓaade barme wongal, e dihal wongal e barme, hara ngayuuri waawataa siiɓaade. Ko woni noon kadi ɓe inni hiɗa tawa haa hannde e nder colel, ko tawata sa hirsi ngelooba, ma ndu sonndu wi'eteendu dawwal, a waawataa heɓude nden haa hannde. Ko wonnema deftun hino waawa fanɗude, heɓa nder ton faamu buy. Addoya deftere njannde, ronka heɓude ko wonnoɗaa kon e ɗaɓɓitude. Ko wondema ko pullo kon wi'ata, ko e pitahun, ko pitahun ko yawitiɗaa kon, ko ɗon ɓokko ko haɓɓirtetaa kon siltetee. Haray ko woni haala kan ko deftere nde hinde tinni, hinde hitti, haray wota a yawo tun fii innama ko e pular nde waɗa ronka nde janngude. Haray musiɓɓe, min tigiri mi ɓeyditike e nder nde ɗo winndannde, no gasa hara mi junni e hoore mon, kono ko en anndu ngaluuji no ka men, en waawi faamude ɗum ɗo wo si en wiɗike, en ɗaɓɓiti, en jaɓi kadi yeru ɗaɓɓitooɓe ɓen humpiti en. Haray ko ɗo mi woni e daraade. Haray en e sa'aaji arooji ɗin, yo Allah okku en barki Qur'aanaare nden e faamugol diina makka kan. Ko woni noon kadi o faamina en oogirde malal e huutorgol gannde wonɗe ɗen e mayre. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.